hakkillani kilimji ko ɗi woni e tottude ko no fanɗi. Ko babul musharraka wonɗen? Al akdariya? Babul al jadd wal ikhwa en gayni? Ɓay akdariya ko baada babil jadd wal ikhwa. Naam? Ko babul jadd wal ikhwa janngama? Babul jadd wal ikhwa on. Tawi. Nden ɓe adana en tableau on noon. خلاص، جاهز. بسم الله الرحمن الرحيم. Salli. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب الأكدرية. قال الناظم أو الماتن: والأخت لا فرض مع الجد لها فيما عدا مسألة كملها زوج وأم وهما تمامها، فاعلم فخير أمة علامها. تعرف يا صاحي بالأكدرية، وهي بأن تعرفها حرية، فيفرض النصف لها والسدس له حتى تعول بالفروض المجملة، ثم يعودان إلى المقاسمة كما مضى، فاحفظه واشكر ناظمه. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. Yen tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaaba ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokki en diina kan, o tabintina en hoore makka. Salli ɓe, ɓe reglan en micro no waɗi ella. Haray eɗen geli ko fannu mettuɗo faamude seeɗa wonnoɗen e janngude ɗo fii ndondiiji ɗin. No wi'ee alfaraid, no wi'ee almawaris. So innaama alfaraid, wa min baabi tasmiyati al-shay'i bi juz'ihi. Faraid, jam'u farida, ko woni farida, faraid on ko yoga. No toon ndondiiji go ta naaɗi faraid. Ta wonaa fard. To janngiɗen noon, hara ko ta'sib. En anndintinno no wonde ngal ganndal ɗo, maa ngal dambugal ɗo, ko bee faamaa ɓorde ka fuɗɗi haa ka hatti. Si wonii toon jolkun gootun toon kun a faamaali, fayda kun ɗon haɗay a faamugol fuu. Ko waɗi ko jolokowol. Ko jogondiri. Si a taƴii gootun tun haray kadi woni huntere ƴanngal, lumboytaa. Waɗen talhiis seeɗa ko jannguɗen kon. En fuɗɗorno Ko homɓe ronata ka worɓe? Janti ɗen, jumla on ko ɓe 10. Tafsil ko ɓe 15. Ɓiɗɗo gorko mayɗo on, e ɓiɗɗo gorko, ɓii ɓiɗɗo gorko mayɗo on, ben mayɗo on, soro makko. E neene gooto, baaba gooto makko gorko. Baaba gooto makko gorko. Neene gooto makko gorko. Ɓiɓɓe neene gooto, baaba gooto makko gorko on, e baaba gooto makko gorko on, ɓiɓɓe ɓen ɗon ɓen kadi. Waɗɗen bappa makko. Tawa ko neene gooto, baaba gooto, ben makko. Maa ɗum bappa makko, tawa on ɗon e ben makko ko ɓe baaba gooto tun. E ɓiɓɓe ɓen ɗon ɓen, worɓe ɓen. Wiɗen e rinɗinɗo on e moodibbo debbo. Worɓe ɓen ko ɓee ɗo ronata. En heɓataa ton gorko goɗɗo goo ronoo harnaa ɓee ɗo. Ka sonnaaɓe, wiɗen jumla on ko ɓe njeɗɗo, tafsilu on ɓe yahi 10. Yumma mayɗo on, pati mayɗo on, ɓeyngu mayɗo on, banndiraawo makko neene gooto, baaba gooto, maa ɗum banndiraawo makko hara ko ɓe baaba gooto tun, maa banndiraawo makko tawa ko ɓe yumma gooto tun, e ɓiɗɗo makko debbo on, e ɓiɗɗo debbo, ɓiɗɗo makko debbo, ɓii ɓiɗɗo gorko, e rinɗinɗo. Ɓee ɗo, ka sonnaaɓe ko ɓee ɗo ronata. Ɓaawo en gayni anndugol ɗum ko ɓee ɗo ronata, en jantina wonde ronugol ngol no waɗi nooneeji ɗiɗi. Ko nooneeji ɗiɗi ronirtee, ko imma ronugol geɓal happaangal, wiyete furud, fard. On tino toɗɗanan an ko ɗum ɗo. Maa ronirgol aasibagol, ɓirtugol, wi'e jooni awa, ko lutti ɗo kon ko an. Ndaaru ton ɗuuɗi wo, fanɗi wo. En jantino geɓe ɗen, ko geɓe jeego. Jantiɗen geɓal kala ko homɓe yeɗotoo. Geɓe ɗen ko imma feccere, feccere jawdi mayɗo on, ɗum ko geɓal. No woodi ƴettooɓe ɗum. Maa ɗum tataɓal jawdi mayɗo on, no woodi ƴettooɓe ɗum kadi. Maa ɗum tataɓe ɗiɗi, no woodi woɓɓe ko ɗum yeɗotoo. Maa ɗum nayaɓal, woɓɓe ko ɗum ƴettata. Jeegaɓal, woɓɓe ko ɗum ƴettata. Jeetataɓal, woɓɓe ko ɗum ƴettata. Ko ɗee ɗoo. Idan, al fardu fi nassil kitabi sitta, la farda fil irsi siwaha al batta. Arɗen noon jooni, ɗum ɗoo woni postuji ɗin. Geɓe ɗen, jooni noon ko homɓe yeɗotoo ɗe? Wiɗen feccere nden, ƴettooɓe feccere jawdi mayɗo, ko ɓe njowo. Moodibbo debbo, si debbo maayi, acci moodi mum, tawa debbo mara ɓiɗɗo few. Wonaa fattu, wonaa ɓii halal. Moodi makko ƴetta e feccere jawdi makko ndin. Wi'uɗen banndiraawo gorko kadi few, ɓiɗɗo makko debbo on ƴetta e feccere jawdi ndin. Ko noon taaniraawo makko debbo, tawa ko ɓiɗɗo makko gorko jibini mo. Ani ɓiɗɗo debbo, ɓii ɓiɗɗo gorko. Si ko gooto, tawa ɓiɓɓe alaa kadi fes, ni gorko ni debbo. Ko kun taanirahun jiwun ɗon tun woodi, kun ɗon kadi ƴetta e feccere jawdi. Banndiraawo mayɗo on, neene gooto, baaba gooto makko, si tawi ɓiɓɓe alaa, baaba alaa, soro alaa, tawa on banndiraawo makko kadi ko gooto, tawa o maraa kadi neene gooto, baaba gooto gorko, oɗo banndiraawo makko ƴetta e feccere jawdi. Ko noon si ko banndiraawo makko, tawa ko ɓe baaba gooto tun, tawa ɓee ɓe wi'aɗaa alaa fow, taa ɗon kadi alaa. Watti ɗon, tawa neene gooto, baaba gooto ɓe alaa, ni worɓe, ni rewɓe. On ɗon banndiraawo makko debbo, baaba gooto, o ƴetta e feccere jawdi. O heɓu chance noon, o heɓu arsike. Sabu welaa fii, on tigi tawa o mara ɓiɗɗo fes, ni gorko, ni debbo. O mara baaba. O mara soro. O mara neene gooto, baaba gooto, ni gorko, ni debbo. Tawa kadi on baaba gooto makko, banndiraawo makko baaba gooto, ko gooto pet, naa ɓe ɗiɗo. Gorko alaa kadi. Ɗo, ko ɓee ɗo njowo woni ƴettayɓe feccere jawdi. Azzawj, ma adamil awlad, albintu, binfiradiha, wa adami musharakatiha, wa adami wujudi musharikin laha, woni ɗiɗo, bintul ibni, an takuna munfarida, wa an la yakuna maha mu'assibun laha, wa an la yakuna hunaka awlad, aw ibnu wala bint. Al ukhtu shaqiqa, ma adami wujudi far'in warithin, wa aslin warithin dhakar, wa an takuna munfarida an musharika, wa an la yakun laha mu'assib. Wal ukhtu li abin. Bi ash-shurut al-arba'ati as-sabiqati, idafatan ila adami wujud ashiqa wa shaqiqat. Ɓee ɗo ƴettata feccere jawdi. Amma tataɓal ngal ko geɓal ɗiɗo. Yumma mayɗo on, so tawi mayɗo on accaa ɓiɓɓe fes, ni worɓe, ni rewɓe, ni taaniraaɓe kadi. O accaa siɓɓe buy. Ɗum ko ɗiɗo haa yeeso. Ɓen ɗon siɓɓe woni ko ɓe neene gooto, baaba gooto, woni ko ɓe baaba gooto tun, woni ko worɓe, woni ko rewɓe. Tawa mas'ala on kadi wonaa e gooto e garrawayni jeyaa. Ɗiɗo shartiji tati timmi, neene mayɗo on ƴetta e tataɓal jawdi makko ndi. Hombo ƴetta kadi tataɓal jawdi makko ndi? Ko neene gootooɓe mayɗo on, hara ko ɓe neene gooto tun, naa ɓe baaba gooto few. Ɗen anndi noon ɗum sharti on, yo taw hara ɓiɓɓe alaa fes, ni worɓe, ni rewɓe. Yo taw hara kadi aslun warith dakar alaa. Yo taw ko ɓe ɗiɗo maa ɓuri. Ɓee ɗo kadi ƴettay tataɓal jawdi. Tataɓe ɗiɗi, homɓe ƴettata ɗum? Ko ɓe ƴettay feccere jawdi ɗaa, rewɓe ɓen, ko on tawa kadi on ko moodibbo on. Ɗum woni bint e bintul ibni, ukhtu shaqiqa, ukhtu li abin. Ɓee ɗo nayo. Si tawi a ari tawi naa gooto jooni, ko ɓe ɗiɗo maa tato maa ɓorde ɗiɗo heɓi ɗum. Tawa ɓe alaa kadi mu'assib, ɓe aldaa e gorko banndiraawo maɓɓe. E shartiji jantanooɗi ɗin, ka ɓe ƴettano feccere ɗon. Ɓee ɗo kadi ƴettay tataɓe ɗiɗi. Yani bintaani fama fawqa. Binta ibni fama fawqa. Al ukhtani shaqiqatani fama fawqa. Al ukhtani li abin fama fawqa. Ma ash-shurut al madhkura. Nayaɓal ngal ko yimɓe ɗiɗo ƴettata nayaɓal. Moodibbo debbo, debbo maayi acca moodi mum, kono no mari ɓiɗɗo. Naane wini so mara ɓiɗɗo, moodi makko ƴetta feccere jawdi. Jooni noon si ɓiɗɗo no woodi, haray ko nayaɓal o ƴettata. Ɗimmo on e ƴettooɓe nayaɓal ko ɓeyngu gorko. Gorko maaya, acca ɓeyngu mum, tawa on gorko kanko alaa ɓiɗɗo few. Wonaa e juuɗe on ɗon mo debbo mo o maayi o acci, wonaa goɗɗo goo mo accutunoo maa o maayunooɗo, o mara ɓiɗɗo few wurɗo. Ɓeyngu makko maa ɓeynguuli makko ɗin ƴettay nayaɓal jawdi makko ndin. Si feƴƴi ɗon jeetataɓal ngal, hombo ƴettata ngal? Ko gooto. Ko ɓeyngu mayɗo on maa ɓeynguuli makko ɗin, si tawii himo mari ɓiɗɗo. En wii so mara ɓiɗɗo ko nayaɓal ɓe ƴettata, si tawii non ɓiɗɗo no woodi, ko jeetataɓal. Si ko gooto o ƴetta ngal o yaha. Si ko ɓe ɗiɗo, ko ngal. Si ko ɓe tato men, si ko ɓe nayo men. Heddike jeegaɓal ngal, haray lanni ƴettooɓe geɓe ɗen. Ngal jeegaɓal ɗon no mari ƴettooɓe bus, si ko ɓe njeɗɗo. No jeyaa e maɓɓe baaba mayɗo on. Si mayɗo no acci ɓiɗɗo, baaba on ko jeegaɓal ƴetta. Yumma mayɗo on, si tawii mayɗo on no acci ɓiɓɓe, maa ɗum no acci neene gootooɓe buy, ani banndiraaɓe buy. Pati mayɗo on, mayɗo on maraa neene, kono no mari pati. Pati on ko jeegaɓal, maa patiraaɓe. Si ko patiraaɓe buy, ɓe kafay jeegaɓal ngal, si ko gooto, o ƴetta ngal jeegaɓal. Soro mayɗo on, si mayɗo on no acci ɓiɗɗo, soro makko ko jeegaɓal ƴettata. Ma ɗum e alhaaliiji goo ka babul jaddi wal ikhwa en janngiino mo. Ɓe inni, "Wa taratan ya'khudhu sudusal mali, wa laysa anhu nazilan bi hali." No jeyaa ƴettooɓe jeegaɓal ɓen, neene gootooɓe mayɗo on, tawa ko ɓe neene gooto tun, wonaa ɓe baaba gooto, si ko gooto. En wiino si ko ɓe buy, ɓe ƴettay tataɓal. Si tawino ko gooto, ko jeegaɓal. "Wa waladul ummi yanalu sudusa, wa shartu fi ifradihi la yunsa." Ko ɗum Rahbi wiino en. Lutti ɗiɗo. Al ukhtu li abin, ma ukhtin shaqiqatin wahidatin faqat. Bandiraawo mayɗo on, tawa ko ɓe baaba gooto tun. Si tawi mayɗo on no mari bandiraawo gooto kadi, neene gooto, baaba gooto. On bandiraawo makko neene gooto, baaba gooto, ƴetta feccere jawdi ndin. Bandiraawo makko baaba gooto on, o ƴetta jeegaɓal. Ɗon non hay si ko ɓe buy, ƴetta e kafa e jeegaɓal ngal. Woni njeego. Njeɗɗaɓo on, bintul ibni ma al bintil wahidati. Si tawi mayɗo on no mari ɓiɗɗo debbo gooto, mo mari taaniraawo jiwum, ma taaniraaɓe jiwɓe, banatul ibni. Ɗo ɓiɗɗo makko debbo on ƴetta feccere jawdi ndin, taanirahum makko jiwum kum ma taanirahoy makko jiwoy koy ƴetta jeegaɓal. Ko ɓee ɗo njeɗɗo jogii jeegaɓal. Ko ɓee ɗo jogii geɓe. Luttuɓe ɓen, ko ɓe ronirta ko asibagol. Taban ɓee ɗo tigi lintaaɓe ɗo, si ɓe ardi e banndiraaɓe maɓɓe ɓen, haray na geɓal ɓe ƴettata hannde kadi. En jangiino haray ko ɗon ko asaba bil gayri. Si ɓe ardi e banndiraaɓe ɓen. Jooni bint, en wii mo jogii geɓal. Kono si o ardi e ibnu, ibnu on array ɗum ko banndiraawo makko on, o ara winna hay habboɗen enen, en wonen ɓirtooɓe. Ukhtu shaqiqa, si o ari akh shaqiq, haray o ƴetta geɓal, ko yo bakondire oɗa, ɓe ɓirta. Al ukhtu li abin, so ardi e akhun li abin, o mara geɓal haray, ko yo ɓe bakondir ɗon ɓe ɓirta. Bintul ibni, so ardi e ibnul ibni, haray o ƴetta geɓal, ko ɓe bakondir ɓe ɓirta. Ɗum ɗo woni joomiraaɓe geɓe. En wi ɗum ɗon ko geɓe, ronirooɓe geɓe ɓen ko ɓee ɗo. Luttuɓen ko aasibotooɓe. Fayda worɓe ɓen fof, sina al ikhwa li ummin e zawj, ɓe fof ko aasibotooɓe. Worɓe ɓen fof pet, kamɓe ɓe mara geɓal happaangal. Si on tigi ari kañum tun, ƴetta jawdi ndin fof. So ari tawi jonge ɓe no woodi, o habbo haa jonge ɓe ɗen ƴetta geɓe mum ɗen, ko lutti wo, si lutti o ɓirta. Ko ittintinna ɗon wo, ko moodibbo debbo, on ɗon no mari geɓal. E neene gooto mayɗo on, tawa na ɓe baaba gooto, gorko. On ɗon kadi no mari geɓal. Si ko gooto, ko jeegaɓal, si ko ɓe buy, tataɓal. En anndi ɗon, baaba on, soro on, ɓiɗɗo gorko, ɓiɗɗo gorko, ɓiɗɗo gorko, e neene gooto, baaba gootoojo gorko, baaba gootoojo gorko, ɓiɗɗo neene gooto, baaba gooto gorko, hara ko gorko kadi, ɓiɗɗo baaba gooto on tigi tawa ko gorko, bappa, neene gooto, baaba gooto, baaba, bappa, baaba gooto, baaba, e ɓiɓɓe ɓen ɗon ɓen, e rinɗinɗo. Ɓee ɗoo woni aasibotooɓe. En janngi wonde aasibotooɗo, si o arii kanko tun, jawdi ndin fof kanko jeyi. Si neɗɗo maayi, o acci ɓiɗɗo makko gorko gooto pet, o accaa ronoo goɗɗo goo sinaa ɓee ɗoo. O accaa ɓeyngu, o accaa neene, o accaa baaba. Ɓiɗɗo makko on ƴetta jawdi ndin fof yaha laawol mum. Si tawii noon yeɗotooɓe no toon, fii kala ɓiɗɗo no jogii doole, o waawataa ɓe ɗalde geɓe maɓɓe ɗen. Ko yo habbo haa ɓen ɗon ɓay no lotisa, ɓen ɗon ko lotissement on, ɓe ƴetta ko lotisa ko, ko lutti kon, ɓe inna, "A ɗum ɗo jooni lotisaaka, ɗum ɗo ko an jeyi, ƴettu." En janngi wonde jaa e ko himmi, ko haani maanditaade moƴƴi. Wonde ronooɓe buy no ara, ɓe arda. Tawa o mayɗo no acci siɓɓe bus. Ɓe ara kono hiɓe ɓurdi ɓattagol mayɗo on. Wiɗen noon woɓɓe no raɗo, woɓɓe ɗala ɓe fes, ɗum woni hajbu. Wiɗen ko nooneeji ɗiɗi. Ko imma hajbu nukusaani, ma hajbu hirmaani. Imma jooni, si ɓe ardii ɓe buyi, si ko marɗo geɓe ɗiɗi, mo waawi sottineede ka ɓuri fayde ɗon, o naɓee ka pelɗi ɗon, kono hara o yanaali fes. Wano neene, mo mari tataɓal, mo mari jeegaɓal. Ɗen anndi tati on no ɓuri, no fay ɓuri jeego on. Ko noon de mo raɗee ka tati, o naɓee ka jeego. Moodibbo debbo on no jogii feccere, no ƴetta wonde feccere jawdi, wonde no ƴetta nayaɓal. Ɗen anndi hakkunde feccere nayaɓal no ɓurdi. Wonde o raɗee ka feccere, o naɓee ka nayaɓal. Ko noon sonnaajo mayɗo on, mo ƴetta nayaɓal, mo ƴetta jeetataɓal. Nayaɓal si ɓiɗɗo alaa, jeetataɓal si ɓiɗɗo no woodi. Wa halumma jarra, wano noon noon, wano noon noon. Jooni noon si ko ɓirtooɓe, ɓirtooɓe ɗiɗo si ardii, ɗon gasata ko gooto ɓirtata. Ɗon ko becce ɗen ɓe woni ndaarude, ɓe bugonira oya, raɗo oya fes, hara o heɓataa nde kadi. Si tawii oɗo ari, alaa wo ka o waawi ronirde sinaa ɓirtugol. Oɗo ari, alaa wo ka o waawi ronirde sinaa ɓirtugol. Ɗon ko kamuy. Ɓurɗo doole wo raɗo oya. O raɗa ɗon heɓata hay fus. Anndi ko si tawii gol, ha, awa ɗo, jooni ñeeñine, ɗo ñeeñingol alaa. Wi'uɗen, ɗo ko ndaaretee, no anndaa ɓatton, yani jogagol doole, no arda tawa oo ɗoo, o ronoowo ɗoo hakkunde makko e mayɗo on, ko laawol gootol rewetee fii yo ɓe jogondir, ko gaarawol gootol. Ko telen ka baaba tun. Oo ɗoo non, ko gaaraaji ɗiɗi, laawi ɗiɗi. Hino ka neene woo, ka baaba woo. Hiɓe jogondiri ni nokken ɗiɗi non. Ko sonnaajo gooto jibini ɓe, ko gooto woni baaba maɓɓe. Oo ɗoo ko sonnaaɓe ɗiɗo jibini ɓe. Sonnaajo jibinɗo mayɗo on e sonnaajo jibinɗo oo ɗoo naa ɓe gootum, kono baaba on ko gooto. Ɗoo no anndaa ɓattorɗo laawi ɗin ɗiɗi no jogii doole ɓuri oo ɗaa. Si en ari akhu shaqiq e akhun li abin, akhun li abin on haray alaa ka ɓatto. Immoɗon onon ko on baaba gooto tun, min ko neene gooto, baaba gooto an. Maadama ko ɓirtoowo, alaa ko ɗum wonno ko yo. No ara tawa ko ka ɓattagol, hii hakkunde oo ɗoo e mayɗo on ɓuri ɓattaade edi oo ɗoo. Oo ɗoo ko gaa woni. O immoto ɗon tawa o ara ka oo ɗoo, so o feƴƴa non o hewta oo ɗoo, o ara non o hewta mayɗo on. Oo ɗoo kañum o iway ɗoo tun o hewta oo ɗoo, tun o hewta mayɗo on. Ko tranche gooto, oo ɗoo ko tranche ɗiɗi. Ah, nde oo ɗoo no hewtata e oo ga ƴetti yehi. Wano jooni, al akhu li abin e ibnu akhi shaqiq. Jooni ibnu akhi shaqiq, ibnu on o aray taw ka akhi shaqiq, o aroya ka abul mayit, non so hewta mayɗo on. Al akhu li abin, o immoto tun ara ka baaba mayɗo on tun o hewta. Nde ibnul akhi shaqiq no hewta tawa akhu li abin hewtino, ƴetti, yehi. Al qurb, idha ittahadat al jiha. En jangino ɗum ɗo. Ɗo, no be yiltoɗen faamen moƴƴi. Ɓay jooni so a wi'aama, hino ɗo goɗɗo no faati ɗo, mo acci jawdi, mo acci ronooɓe, miɗen faalaa yo on senndan ɓee ronooɓe ɗo ndi jawdi. Ko fuɗɗortoɗaa taho, ko hasru warsa, ko anndugol taho ko hombo mari ton geɓal. Jooni, innen himo acci neene e baaba. Ko gorko, himo acci kadi sonna. Himo acci ɓiɓɓe. Himo acci neene gooto, baaba gootooɓe. Himo acci baaba gootooɓe. Himo acci soro, himo acci pati. Ɓee ɗoo fof ɓe ara. Hiɓe wulla. Jooni, ɓee ɗoo no woodi heɓooɓe, no woodi ɓe heɓataa. Ko ɓe yaltinaa taw ɓe heɓataa ɓen few. Jooni ndaara hino ben, hino soro. Inna e soro, onon hiɗon woɗɗiti, onon wonane en yaasi. Hino pati, hino neene. Neene on wirnii pati. Pati onon wonire yaasi. Hino ɓiɗɗo, hino taaniraawo. An taaniraawo wonu to. A, jooni hino neene gooto, baaba gootooɓe, kono hino ɓiɗɗo. Onon neene gootooɓe, yahe, wa tasqutul ikhwatu bil banina wa bil abil adna kama rawina. Onon yahe yeeso. Jooni ko hombo lutti? Ko lutti ɗo jooni ko neene e baaba e sonnaajo on e ɓiɓɓe ɓen. Ɗo étape, a heɓi ɗo étape, a waɗi tasfiya, a wesi deeli ɗin fof yahi, luttaniima yeeto kon. Ɓee ɗo kam, wonɓe ɗo, on baaba afe ɗen, onon ɗo on heɓay. Ko ndaarata ɗon no, est-ce que no woodi e ɓee ɗo marɗo geɓal happaangal? Inna hii, sonnaajo on no mari geɓal happaangal, neene e baaba no mari geɓal happaangal, ɓay ɓiɗɗo no woodi. Fuɗɗoraa ɓen ɗon taw. Sonnaajo an ko jeetataɓal, fecca pecce jeetati, inna ihi. Neene e baaba ɓee ɗo mo ɓe ko jeegaɓal, jonna mo ɓe jeegaɓal. Kono jooni ɓay jeegaɓal ari, jeetataɓal ari, a wata feccude jawdi ndin pecce jeetati, ƴetta ɗon ngokku naɓa, feccaandi kadi ndi fow mayri pecce jeego. Ɓayreɗa ɗuytaama. Jooni ko ɓe heɓa montant globalement ka tawata mo ɓe no waawi heɓugol ɗon beru geɓu mum kun hara ko e nder jawdi ndin fow. Puisque sa itti jeetataɓal ngal a naɓi, lutti pecce jeɗɗi, a ƴetti jeegaɓal e ɗen ɗon, hara na jeegaɓal jawdi ndin fow ƴettuɗa. Jooni waɗa ko wiyetee kon at-ta'sil. Jooni hino jeego, hino jeetati. Hakkunde majji ko tawaafuq woni hakkunde majji. Ƴetta wifku feccere, feccere goɗɗo e majji, chiffre ji ɗin multiplier e oya. Yaltinante 24. A anndi jooni jawdi ndin fof ko ya feccude pecce 24. Feccandi pecce 24. Jooni ɗen pecce 24, jeetataɓal mum ko e pecce jelu? Ko maana ko 24 divisé par 8. Ko yalta ɗon ko trois, tati. Jooni ƴetta sonnaajo on jonnaa mo tati. Au lieu o hendagol gootum, jooni ko tati. O hendo tati. Bon, 24, jeegaɓal mum ko jelu? Bi maana ko 24 divisé par 6, ko nayi yaltata. Ƴetta nayi, jonnaa neene on. Même chose, nayi jonnaa baaba on. Jooni, baaba on hendike nayi, neene on hendike nayi, sonnaajo on hendike tati. Woni jelu? Woni 11. Jelu lutti? Ittu 11 e nder 24, jelu luttata? 13. Inno, inna ɓiɓɓe ɓen ko ɗum ɗo woni geɓal mum. Si ko ɓiɗɗo gorko gooto, yo ƴettu o yaha. Si tawi noon wonaa gooto, ɗo ndaaru beru ko'e maɓɓe ɗen, innen nafrid, ko ɓiɗɗo debbo e ɓiɗɗo gorko. Jooni ya sendana ɓe ɗee ɗo pecce tati, 13. Jooni ko'e maɓɓe ɗen ko jelu? Ko'e maɓɓe ɗen ko ɗe tati. Parce que ɓiɗɗo gorko on ko ko'e ɗiɗi mari, ɓiɗɗo debbo on hoore wootere woni tati. 13 sendanta ko tati, tato, hara ka faraid hara virgule waɗaali. Faraid non kañum, gaño mum ɓaleejo on ko virgule. Jaɓata few. Ko be cewɗe, waɗe cewɗi, hara virgule tawaaka. Jooni ndaara, waɗa ko wiyete kon tashih. Tashih, jooni be piitindira kadi o 24 fof mo jaɓita ko woni e juuɗe ɓeya kon fof piitindira taho. Waɗa noon cewɗi. Anndi ɗa jaka hari ko 20 000, 20 000 ji nun. Yahoy tawi 20 000 wol wonoy hakkunde maɓɓe ngol taƴataako. Goɗɗo e maɓɓe muññantaako oya. Jooni be yilte watte 1000 franc ji, 1000 franc ji. Jooni noon, ɗin 20 000 ji wonnooɗi, oɗa no jogii tati, oɗa no jogii 20 000 ji nayi, oɗa no jogii 20 000 ji nayi. Jooni ɓeeɗa no jogii 20 000 ji 13. Si ɗum fof ittaama, wattan 1000 franc, 1000 franc ji, ara jooni ɗuuɗo e moƴƴi. Ko ɗum waɗi a ƴetta e o tati ko'e maɓɓe ɗen ɗa, multiplier e 24 on. 3 fois 24. Yalta combien? Hein? 112 ka 102? Waɗen harana ka ko'e tun. Parce que 3, 20 fois 3, 8, et 23, 6, 72. Hein? 72. Jooni woni cewɗi heɓi 72. On 72. Jooni marnooɗo nayi, ko o tati mo multiplier ɗen e 24 ɗa, on tati ɗo multiplier ɗen e geɓal makko ngal nayi. Wi'en 3 fois 4, o hendo 12 jooni. Au lieu o hendagol nayi, jooni wontanan mo 12. Jooni baaba on hendoto 12, neene on hendo 12, sonnaajo on ko tati marno, ƴetten o tati ɗa multiplier ɗen e tati, o hendo jeenayi. On tati ɗo multiplier ɗen e 13. Geɓal ɓeeɗa, ɓay ko ɓen joginoo problème o. C'est multiplié on 3 fois 13, jelu yaltata? Hein? 13 fois 3, 39. 39 divisé par 3, 13. Jiwo on ƴetta 13, gorko on ƴetta 26. Haray ɗo ɓe yahay, ɓe du'ano, ɓe weltano e moƴƴi, ɓe namodi, ɓe ustaas ɓe ɗo. Ɓe ɗo Allah waɗi barke maɓɓe, ɓe no faami. Idan ɗo, ko ɗum fala en e andintinde ɗo, on andi taho seede fof no yowondiri. Taho a anday taho, est-ce que ɓe ɗo ko homɓe woni ronooɓe ɓen? Ko ɗon ko hajbu yahata. O ronay, o raɗoto o ɗo. Ɓay o raɗoto mo kanko yo yaltu. O ɗo yaltini o ɗo ka terrain. O kadi yaltini o ɗo ka terrain. Ɓe, mo ɓe jonnama carte rouge yalti. Haa lutti joueur ɓe ɓen juste jooni 11 ɓen. Jooni noon ndaara ko hombo ta. Haray mo nder ton. Idan, ɗum ɗon en janngino ɗum ɗon. En arno e mas'ala no wi'e al-musharraka. O mas'ala musharraka, bi maana en waɗu règle, o acca sonnaajo maaya, acca moodi mum. Acca neene gooto, baaba gooto muɗum debbo. Acca baaba gooto mum gorko. Baaba gooto makko on ko asibotooɗo ka. Tawi. Jooni noon aren senndangol ɓee ɗo. Innen moodibbo on, ɓay debbo on acca ɓiɗɗo ko feccere jawdi. Banndiraawo makko neene gooto baaba gooto on, ɓay tun baaba alaa, ɓiɗɗo alaa, oɗo kadi ko feccere jawdi. Innen baaba gooto on jooni ko yo habbo. Waɗe jawdi ndi pecce ɗiɗi. Oɗo ara ƴetta feccere, oɗo ara ƴetta feccere. Kono lutti. Innen baaba gooto on, aray on accana men hakke lanni. Asiboto ko ɗum ɗo woni règle on. Kono ka mas'alatu musharraka, problème heɓoyi. Tawi o asibotooɗo luttuɗo, himo jeydi e mayɗo on ɓuri o yeɗiiɗo. E mas'ala musharraka, ko honno Rahbi o wi, "Wa in tajid zawjan wa umman waritha, wa ikhwatan lil ummi hazu thulutha, wa ikhwatan aidan li ummin wa abin, wastaghraqa al mala bi fardi nusubi, faj'alhum kullahum lil ummi, waj'al abahum hajaran fil yammi, waqsim ala al ikhwati thulutha tarika, fa hadhihi al mas'alatu al musharraka." Ari, sani ko sonnaajo maayi. O acci moodi makko. O acci yumma makko. O acci siɓɓe makko goo ko ɓe neene gooto tun, wa ɓe ɗiɗo, ma tato. Kono ko ɓe neene gooto, naa ɓe baaba gooto few. O acci siɓɓe goo kadi, ɓen ko ɓe neene gooto, baaba gooto. Jooni noon ɓe inni, "Ustaz, seene sendano men ɗo." Sa ari, moodi makko, ɓay ɓiɓɓe alaa, moodi makko ko feccere jawdi ka. Yumma makko ko ƴettata ko jeegaɓal, ɓay siɓɓe buy no woodi. Neene gootooɓe makko ɓen, ɓen ko tataɓal, ɓay hiɓe ɗuuɗi. Neene gooto, baaba gooto makko ɓe, ɓen ɗon ko ɓirtooɓe, ɓen ɗon yo habbo. Jooni en jogii feccere, ɗen jogii tataɓal, ɗen jogii jeegaɓal. Feccere, makhraji mum ko ɗiɗi. Tataɓal, makhraji mum ko tati. Jeegaɓal, makhraji mum ko jeego. Jooni en jogii jeego, en jogii tati, en jogii ɗiɗi. Ɗiɗi on e tati no naati e nder jeego. Jooni lasli masala on ko pecce jeego o watte. Jawdi ndi fof feccini pecce jeego foteere. Supposons ko 6 millions. Yumma makko ko jeegaɓal mari. Jeegaɓal e nder jeego ko gootum, ƴetta 1 million jonna yumma makko. Moodi makko ko feccere, feccere jeego ko tati, ƴetta 3 millions jonna moodi makko. Neene gooto makko ɓen no jogii tataɓal. Tataɓal jeego ko ɗiɗi ka. Ƴetta 2 millions jonna ɓe. Ko no lutti? 1 million e 2 millions woni jelu? 3 millions. 3 millions e 3 millions woni jelu? 6 millions. Hono lutti? Hay on lutta. Neene gooto, baaba gooto ɓen, ɓen awa, meɗen jenti on do. Ustaas, haray ko onon men heɗi. He, lanni. Ɗum, o masala arano fewn Nelaaɗo. Hay nde goɗɗo maayaali tawi ko ɓee ɗo o accironooɓe. Fewn Nelaaɗo. Fewndo Abubakar men. Allah jarribi Omar, fewndo makko ɗum waɗi. Goɗɗo maayi juste tawi ko ni woniri. Omar ara sendiri ni. Tawi ɓen no neene gooto, baaba gooto, ɓe ko muññiiɓe, ɓen ni awa gasi, en yetti Allah, ɓay alaa ko wawɗen. Hitaande aroore nden kadi sifa ɗum waɗi. Goɗɗo maayi tawi ko ɓen ɗon acci juste. He ɓen non ko kalabanteeɓe. Ɓay o sendiri non, ɓe neene gooto, baaba gooto makko ɓen ni jooni. E nde problème ko honɗum haɗi heɓen ko sabu ben men ka. Parce que ɓeeɗa ko ɓe rewndiri ko ɓay ko ɓe neene gooto. Enen e makko kadi ko e neene gooto. Jooni, wi'en enen e mara baaba. E hab abana, ɓeyni Omar, hab abana hajaran fil yammi. Waɗu jooni awa, waɗen jooni menen ben amen ko kaaƴum bugoɗen kun ka ndiyan to. Ala tajma'una ummu wahidatu. Menen e ɓee ɗo yeɗaaɓe ɗo, e o mayɗo, wona e reedu wooturu men yalti. Ɓeyni, aha kay. Eni jooni awa, jooni men arda e telen ka neene, menen baaba jooni men hayki ɓajja ka baaba baaray men. Ɓe ardi jooni ko telen neene. O wi, "Faj'alhumu kullahumu lil ummi." Waɗu ɓe fof jooni ko ɓe neene gooto tun. Jooni kamɓe e mayɗo ɓe fof ko ɓe neene gooto. Ɓe, hay gooto wonaa toon baaba gooto mayɗo. Ɓay toon ko tana jaka. Waqsim alal ikhwati sulusa tarika. Jooni o 2 millions ko ɓeeɗa jonnano. Inne arega. Jooni onon e ɓee ɗo, on fow jooni on wonti neene gooto tun. Mayɗo maraɗo baaba gooto. Few neene gooto baaba gooto, halas. Ɓe sendane ɗon. Ɗon no ɓe sendante, gorko e debbo fotay. Parce que jooni ko konti ko telen neene ɓe roniri. On anndi on ɗon mas'ala o yalti e ballal ngal ngal wallinoɗen ngal wonde aasibotooɗo no yiltoo o kafida e oɗa. Kono ko ɓay moyen heɓike ka ɓe waawi ɓattorde haa ɓe rona. Si tawino ko ɓe baaba gooto tun, hara ko baaba gooto ɓe maayi ɗon, hara na neene gooto, ɓen no ɓe heɓataano few. Parce que alaa wo ka ɓe rewra, ɓe rona. Kamɓe ko ɓe habbotooɓe tun. Kono ɗa, kamɓe no, si ɗa baaraama tun, hino woodi ɗo kun laawol ɗo ɓe waawi rewde ɗon. Ɓeyni ɗo ɓe baari, jooni ɓe puɗɗitora e ɗo. En janngi ɗum. Yiltiɗen arɗen fii baabul jaddi wal ikhwa. No moƴƴino tableau on, so tawii no ɓatti, adden tableau on. On to salli ɓen. Kala zamanu on, zamanu on muutike. En arno, on anndi baabul jaddi wal ikhwa. Jaddu on tun argol, hara ikhwa alaa. En janngi ɗum feere. Jaddu on, si ikhwa alaa, si ɓiɓɓe no woodi, jaddu on ko jeegaɓal ƴettata ka. En janngi ɗum ko min ronooɓe jeegaɓal, min jaddu no tawa e maɓɓe. Ikhwa, ɓe ari jaddu alaa. Ɓen non kadi en wowli wonde ko ɓe aasibotooɓe. Kono honto problème arata? Jooni mayɗo on tawa soro makko no wuuri. Ɗum waɗi kadi neene gooto, baaba gootooɓe, maa ɗum baaba gootooɓe. Si no wowlede fii soro e siɓɓe mayɗo on, na neene gootooɓe tun. Ɓen ne tawat ko neene gootooɓe mayɗo on tun, neene gootooɓe tun, tun, tun. Na e baaba gooto, ɓen ɗon soro on bugoto ɓe few. Ɓen ɗon si soro aynike ari tun, ɓe haccike soro, ɓe dogay. Ko homɓe faala dartaade soro on? Inna enen ka ɓattagol o hiɗen fota. Ko imma neene gooto, baaba gooto ɓe mayɗo on, maa hara ko ɓe baaba gooto. Amma ɓe tawata ko ɓe neene gooto tun, ɓen ɗon ɓe dogiino. O wi, "Wasqit banil ummi ma'al ajdadi." Si tawi jadd ari, hara ikhwa li ummin ɓen ɗon heɓata few. Hani akh li ummin, lil ma'lumiya, li akh li um, no yaawi yanugol. Ko ɗo to, o ɗo tun bint, ma bintul ibni waawi raɗagol. Himo lo'i ha fragile, moƴƴi non. Parce que si tawi mayɗo on no acci bint, hara ikhwa li ummi memata few. Si mo acci bintul ibni men, ikhwa li ummi memata. Si mo acci jadd, ikhwa li ummi memata. Jooni non hino yen mari ɗo soro mayɗo on. Imma e neene gooto, baaba gooto ɓe mayɗo on, ɓe ardi, ɓe fuu, ɓe darike, mo bee no haɓɓiti heɓay geɓal. Ɗo, imma taho, tawa siɓɓe mayɗo on ko neene gooto, baaba gooto ɓe tun, baaba gooto ɓe alaa. Si ko non, ɗon kadi no mari alhaaliiji ɗiɗi. Tawa ko kamɓe tun, ronowo goɗɗo goo jon geɓal alaa few. No waawi jooni noddeɗen ɗo, inna woɓɓe no faati ɗo, hiɓe faalaa, yen senndan ɓe ndondi ndin. Yahen tawen, mayɗo on, ben makko faatinoke, attike mo faataade, kono soro makko no ɗon. Tawen kadi mo jogii neene gooto, baaba gooto, ɓe worɓe wo, rewɓe wo. Kono o mara ɓiɗɗo, o mara taaniraawo. O mara neene, o mara ɓeyngu. Ɓen ɗon fof ko ɓen yeɗotonoo, ɓen ɗon fof alaa. Ko woni toon ko soro on e ɓe neene gooto, baaba gooto ɓe ɗo. O alhaali ɗo, e ko soro on jonneten priorité. Ko kanko ndaaranten ko honto ɓuri moƴƴande mo, ko honto ɓurta heɓde bénéfice. Ɗo, si tawi siɓɓe ɓen ɗuuɗi, haray ɓe double mo laawi ɗiɗi, ɓuri double makko laawi ɗiɗi. Ɗo bénéfice makko on ko yo ƴettu tataɓal jawdi ndin. Ko jawdi ndin pecce tati, kanko ƴetta ɗon gokku o nanga alal makko ya. O inna, "Hey, ɓe ko enteni, min e ɓe min kafata. Fes. Jonne lan ko an ko." Jonne mo tataɓal jawdi ndin. Fecce jawdi ndin pecce tati. Jooni ko 3 millions, ƴetten 1 million jonnen mo. Si tawi siɓɓe ɓen, siɓɓe mayɗo on, hiɓe ɓuri mo laabi ɗiɗi. Si tawi non hara ɓe hewta double makko laawi ɗiɗi. Ɗon, honɗum ɓuri moƴƴande mo? Ko yo wi, ko taanira hoy anni, acce men senda, yo men kafu men senda. Waɗen mo wasi ko gooto e siɓɓe mayɗo on. Ɓe senda. Si en wi'i en artawɗen ko soro makko e neene gooto, baaba gooto makko gorko tun, ko 3 millions. Si ɓe sendu ko jelu mo ɓe heɓata? 1 million 500. So ƴetti tataɓal jawdi ko jelu heɓata? Ko 1 million. Ko honno ɓuri moƴƴande mo? Ɗon ko ɓe sendu. Ma ɗum tawen ko hino ko soro on e bandiraawo mayɗo on tun, neene gooto, baaba gooto. Si ɓe sendu, ko honno ɓe sendirta? Ko ɓe waɗu pecce tati ka. Li dhakari mithlu hadhil unsayayni. Ɗon haray ko jelu o heɓata, kanko soro on? 2 millions. O heɓa 2 millions. Jiwo on heɓa 1 million. Mo anndi ɗo, hatman o innay, "No, ko taanira hoy anni, ɗum anno ɗen." Si o tawi non jooni ko gorko e debbo, hay ɗo ko ɓuri moƴƴande mo, ko ɓe sendu fii kala, ɗon ara ɓurdugol ngol ɗuuɗa. Si tawi jooni 3 millions on, o sendete pecce jelu? Pecce jowi. Parce que kamɓe soro on ko ko'e ɗiɗi. Bandiraawo gorko on ko ko'e ɗiɗi, woni nayi. Jiwo on, hoore wootere, woni jowi. 3 millions divisé par 5, ko jelu yaltata? 600 000 ka. 600 000. Jooni 600 000 fois 2, 1 200. So ƴettuno tataɓal ngal, ko jelu o ƴettayno un tiers on? 1 million. Ah, 1 million 200, no ɓuri 1 million. Ɗon kadi, fahin ɗon kadi ko ɗum waɗi. Si ko banndiraaɓe rewɓe tato kadi o tawi, ko gootum kadi ka. Si tawi hino jaddu on, hino banndiraaɓe tato. Si ko ɓe senndu, ko jowi. Puisque banndiraaɓe ɓen tato, ko e tati, kanko ko e ɗiɗi woni jowi. Ko ɗon kadi ko huunde wootere yaltata. Kono sen tawi jooni ko worɓe tato o ari o tawi. En tawi mayɗo on no acci soro mum, no acci kadi neene gooto, baaba gooto, ɓe tato worɓe. Ko 3 millions acca. Si ɓe senndi ko jelu ɓe mo ɓe heɓata. Haray ko 3 millions divisé par 4. Jelu yaltata? 750. O anndi ɗo o insista, o ina hey jonne lan tataɓal ngal. Tataɓal ngal ko 1 million. 1 million no ɓuri 750. No ɓe ɗuuɗiri o, ko noon si ɓe senndi, ko noon fanɗirta. Ko ɗon wasi, o ɗon o jaɓata few yo ɓe senndu. Ɗon o wi'i, hey, la, wakkilaaki. Waɗi lan geɓal an ngal. On anndi o alhaali ɗo, yeɗotooɗo marɗo geɓal alaa. Alla waɗu ko soro on tun e neene gooto, baaba gooto ɓen. Ɗo kadi baaba gootooɓe alaa. Si tawi baaba gootooɓe no woodi e o alhaali ɗo, hino neene gooto, baaba gootooɓe, hino ɗa kadi baaba gootooɓe. Ɗo, si tawi ɓe ɗuuɗaa, kamɓe neene gooto, baaba gooto, ɓe ɗuuɗaa, ko honɗum ɓe watta? Mawɗo on, ɓe tampinay mawɗo on. Puisque ɓe ƴettay ɓeeɗa, ɓe baka e maɓɓe, o musiɗɗo meɗen, kono mawɗo on o aray. Jooni noon ko min faala, jooni innen hino ko neene gooto, baaba gooto, gorko gooto. E baaba gooto gorko, e debbo, baaba gooto gorko, e soro. O anndi si tawi neene gooto, baaba gooto on tun ardi e soro on, jooni ko 3 millions acca, ko ɓe senndu mo ɓe 1 million 500, 1 million 500. Ko honno neene gooto, baaba gooto on watta? Ko addorgol baaba gooto on. So addorii mo, jooni mawɗo on no fotana mo o ƴettugol tataɓal jawdi e ɓe senndugol. Fof mum ko 1 million o henndotoo. Si ɓe senndi, 3 millions divisé par 3, mo ɓe ko 1 million. Tataɓal 3 millions ko 1 million. Mawɗo on ƴetta 1 million, neene gooto, baaba gooto on ƴetta 1 million, baaba gooto on ƴetta 1 million. Si mawɗo on yehi haa muutoyke, neene gooto, baaba gooto on yeƴƴito, baaba gooto on heya riga ɗo. Addi 1 million on ɗo. Feeti. An heɓata. Ɗum Rahbi wi'i, "Wahkum ala al-ikhwati ba'da al-addi, hukmaka fihim inda faqdi al-jaddi." Si tawi no soro ala fes, ɓay noon Allah waɗi ɗum laatike, addi geɓal an. O ƴetta 2 millions on, o nannga laawol makko o yaha. Ko ɗum wiyetee al-add. Ɗum ɗo ko tawata joom farilla ala. Alhaali ɗimmo on, aren fii senndugol jawdi ndin, tawen hino soro, hino neene gooto, baaba gootooɓe tun, baaba gootooɓe alaa. Kono joom geɓe kadi no woodi. Masalan, mayɗo on himo acci ɓeyngu, himo acci neene, himo acci ɓiɓɓe rewɓe ɗiɗo. Ɗo soro wo, neene gooto, baaba gooto, ɓe koye ɓe wonu ɗaa taw, ɓe habbo. Ƴetten geɓal ɓeyngu mayɗo on, jonnen mo. Ƴetten ko yumma mayɗo on kon, jonnen mo. Ƴetten ko ɓiɓɓe mayɗo on, bandi jiwɓe makko ɓen ɗiɗo, geɓal maɓɓe ngal, jonnen ɓe. No waawi lanna. Tawa lanni. Hee, honno watte soro wonata hara heɓaali. Ɗon farlanen mo jeegaɓal. O wi, "Wa taratan ya'khudhu sudusal mali, wa laysa anhu nazilan bi hali." Si en ƴetti on, en ƴetti jooni, tawa ko sonnaajo maayi, o acci moodi makko, o acci yumma makko, o acci ɓiɓɓe makko rewɓe ɗiɗo. Hay ɓen ɗon si senndaama, hay ɓen ɗon ko maɓɓe kon ɗuytoto. Parce que ɗo jooni, moodi makko no jogii feccere. Yum makko no jogii jeegaɓal. E ɓiɓɓe makko ɓen ɗiɗo no jogii jelu, no jogii tataɓe ɗiɗi. Jooni o jeego, yum makko ƴetta ɗon gootal. E moodi makko ƴetta tati. Jiwɓe makko ɓen ƴettay jelu tataɓe ɗiɗi. Ɗum ko nayi. Woni nayi e tati, woni jeɗɗi, e gootum woni jeetati. Ko jeego feccano lanni. Ko ɗum waɗi ɗo en farlanay ɗo soro on kañum kadi jeegaɓal, o hendo gokkun ɓeydoya wonoya jeenay. Siɓɓe ɓen ɗo ɓe heɓata few. Tayib, jooni ɓeyden waggol tawdi ɗum ɗon ka tableau. Jazakumullah khair. Kono waggol. Est-ce que ɗum ɗo waawa hewtogol toon? Colmo, o colmo, colmo fof, est-ce que ɗum fof waawa hewtogol? Ɗum yiɗa acci hakke. Ɗo, waɗan ɗowde. En babul jaddi wal ikhwa. الحالة الأولى. أن لا يكون معهم Aɗa wakkiti jam, non? أن لا يكون معهم صاحب فرض. Ko nebba won ɗo. أن لا يكون معهم صاحب فرض. Ɗo hara, no wiɗen noon, jaddo ikhwa, en artawɗen mayɗo on, o acca nene, e modibbo ala, ma ɓeyngu ala, ɓiɗɗo ala, debbo, ɓiɗɗo debbo, ɓiɗɗo gorko ala, jadda ala. Ɗo en ndaaray ko honɗum ɓuri moƴƴande jaddo o. Ko imma tawa ko ɓe senndugol, ɗum ko si ɓe fanɗi ɓe yonaali, duubul makko laawi ɗiɗi, ma tawa hiɓe ɗuuɗi, ɓe ɓuri duubul makko laawi ɗiɗi, tawa ko moƴƴani mo ko ƴettugol tataɓal jawdi. Si tawi ɓe fota e duubul makko laawi ɗiɗi, ɗon fotna mo ter hakkunde ɓe senndugol ma o ƴettugol tataɓal jawdi. No ari suwaruuji. Sen ari jadd, akhu, jadd, ukhtun, jadd, ukhtun, ukhtun, ukhtun. Jadd salasa akhawat. So inni jaddun, akhun, ukhtun. O suura ɗo e o suura ɗo no fota. Ko honno heddi ɗo? Jaddun wa akhun, jaddun ukhtun, jaddun akhun ukhtun, jaddun salasa akhawat. Ɗiɗo fof ɓe timmaali, ɓe duubulaali mo laawi ɗiɗi. Ɓe duubulaali mo laawi ɗiɗi. Ɗiɗo o fof ko ɓuri moƴƴande mo ko ɓe senndu. Si ko ɗo 3 millions o, ko 1 million 500 o heɓata. Si ko ɗo 3 millions o, o heɓay 2 millions. Si ko ɗo 3 millions o, o heɓay 1 million 200. Ɗo men ko 1 million 200. On anndi ɗum, ɗi fof e mum no ɓuri 1 million o. Ɓay si ko tataɓal ngal ko 1 million. Ko honde ɓe wonata double makko laawi ɗiɗi? Ko ɗi mbaadiiji ɗo. Jaddun, akh, akh. Ɗo ɓe woni double makko laawi ɗiɗi. Jaddun, akh, ukht, ukht. Ɗo kadi ɓe woni double makko laawi ɗiɗi. Jaddun, ukhtun, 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 ukhtun. Jadd arba akhawat. Puisque ɓee ɗo ɗiɗo ko konti akh, ɓee ɗo kadi konti akh. Ɗii ɗo mbaadiiji tati, o e o e o, no fotana mo ter. Hakkunde ɓe senndugol e o ƴettugol tataɓal jawdi. On anndi e yi'aali ɗo joomiraawo farilla goɗɗo goo. Maanaa mayɗo on ko ɓee ɗo tun acci. Kono si en ɗii ɗo fuu, si en ɓeydii ɗo jooni akh, haray moƴƴanaa mo ɓe senndugol. Ɗo kay hay si ko ukhtu tun ɓeyduɗen ɗo, haray moƴƴanaa mo ɓe senndugol. Si ɓe senndi tun ɗuytanto mo e tataɓal jawdi ndi. Ɗo men, ko ɗum waɗi, si ɓeydike ɗo ko fanɗi wo, o innay no, min jooni mi jaɓataa men sennda. Jooni nelan tataɓal jawdi ndin. Ɓay ɗo jooni 3 millions o, ɗo 3 millions, ko 1 million o heɓata. Ɗo men ko 1 million, ɗo men ko 1 million. Parce que 3 millions divisé par 3, ko 1 million ka. 3 millions divisé par 6, anndi ɗo ko 6 haray. Parce que jadd ɗo ko ɗiɗo, ko ko'e ɗiɗi, ɗo ko'e ɗiɗi woni nayi. Hoore wootere jowi, hoore wootere jeego. 3 millions divisé par 6 ko 500 000. 500 000 fois 2 ko 1 million. Ɗo ko gootum, puisque go'o, ɗiɗo, tato, nayo. Ko'e nayi. Kanko ɗo ko'e ɗiɗi. Woni jelu? Woni jeego. Fof e muɗum haray 3 millions divisé par 6 ko 500 yalta, 500 fois 2 ko 1 million yaltata. Kono si en ɓeydi ɗo tun ko fanɗi wo ɗiɗo ka ɓeyduɗen wo, o heɓata 1 million. Si tawi tun o tawi si ɓe sendi o heɓata 1 million, o inna hey, min men sendata, min jonne lan geɓal. Ko yeɗoto haray ko sulus. Sulus on, sulus 3 millions ko 1 million. O en ɗo 1 million, o lutti ko ɓe senda ton. Mo be maɓɓe heɓoyay ko jaasi 1 million. Kono kanko haaju makko feewi. Bi maana kanko jogi priorité. On anndi ka lasli ko ɓuri sellude kon, ko wonde ɓee ɗo fop ronita jaddo. Jaddo on so ari o ratto ɓee ɗo fop. Wano woniri si ko baaba on ari, ɓe ronata ka haqiiqa, ko ɓuri sellude kon, jaddu on kadi ratto ɓe. Kono ko masala yeddoraaɗo fewndo sahaabaaɓe. Ɓe waɗi pecce tati fotayɗe ter. Feccere sahaabaaɓe yaari wonde o roniday e maɓɓe. Ko on tun imo jogii priorité. Ndeya feccere wi o, ɓe ronidata. Almaami ɓen kadi, kamɓe kadi ɓe ari ɓe senditori non. Seede kanko mo jogii priorité. Si tawoyi, no wiɗen non naane, si tawi jon geɓe no woodi, tawi jawdi ndin lanni, kanko o waɗante jeegaɓal, o tawta ɓe, waɗe awlu, waɗa awlu, o heɓa seeɗa, ɓeya faɗa. So en addi, wandi ɗum ɗo, ɓe mara jon geɓal. Jooni non, si tawi alhaala thaniya, alhaala athaniya, an yakuna ma'ahum sahibu fardi. Ko homɓe arata tawta ɓee ɗo joomiraaɓe farillaaji ɓe rona? Ɗum no waawi wonde zawjatun, zawjun, um, jaddatun, bintu, bintu bni. Ko ɓee ɗo, go'o, ɗiɗo, tato, nayo, njowo, njeego. Ko ɓee ɗo njeego tun arata tawta ɓe ronida e maɓɓe. Ka wi'a bintun ɗo no waawi wonde bintaani. Ka bintu ibnin ɗo no waawi binta ibnin. Jooni non si ɓee ɗo ɓe buy ɓe ari, No waawi ɓe ƴetta jawdi ndin lanna fes. No waawi ɓe ƴettoya taw ko lutti kon ko feccere jeegaɓal. Ɗon o timmintinanta jeegaɓal ngal. No waawi ɓe ara ɓe ƴetta taw ko lutti ko jeegaɓal pet, ngal ɗon jaddu on ƴetta. E ɗin ɗon alhaaliiji tati non, ikhwa on ɓe heɓata. No waawi tawa arɗo, hara ko gooto e ɓee ɗo ari, maa ɗiɗo, hara ko lutti kon no ɗuuɗi. On tuma adi ɗon, ndaare ɗon, ɓe senda ɗon kadi fow e mum ko ndaaretee, ko honɗum ɓuri moƴƴande mo. Kanko jaddu on. Adde misal, jooni, ka tawata luttata fes. Si tawi jooni hino jadd, hino akh, hino zawj, hino bint, hino umm. Nis, robo. Non waɗen bintu ɓe ɗiɗo. Fiyo, yo lanno e fes. Bint, um. Si a ari sendugol, a tawi hino soro on, hino akh, neene gooto mayɗo on, kono moodi makko no wuuri, mo jogii jiwɓe ɗiɗo, mo jogii yumma. Ɓee ɗo taw, ɓee ko joom farillaaji. Jonne ɓe farillaaji maɓɓe ɗin. Zawji on ɗo ko jelu ƴettata? Rubu, sabu wujudi far'i waris. Kamɓe jiwɓe ɓen ɗo, ko honno ɓe ƴettata? Sulusani. Ummu on ko honno ƴettata? Sudus. Sudus. Li wujudi far'in warisin. Jooni non waɗen ta'sil, waɗen wi'ugol lasli masala o. Ko ɓani ko pecce jelu sendeten mo. Hino jeego, hino tati, hino nayi. Wi'uɗen oo ɗo tati no sori e nder jeego on. Puisque o jeego ko tati laawi ɗiɗi. Maanaa mo sori. Si tawi ko tadaakhulun hakkunde mon, oo ɗo en accay mo, ɓurɗo fanɗude, ƴetten ɓurɗo njanude. Jooni yen mari jeego, yen mari nayi. Hakkunde majji ko tawaafuqu woni hakkunde majji. Ka. En anndi kon tawaafuqu ko chiffre ji ɗiɗi, hay gooto e majji senndataako e hoore oya, hara fuy luttaali. Maanaa ko ɗiɗo ɓe welda, kamɓe ɗiɗo. Kono goɗɗo no ɗa, on ɗon ɓe fof mo ɓe no weldi e makko. Jooni Salli ɗo, Sanusi, Sanu, Cheikh Saliou ɗo, ɓe welda few, ɓe hollidirta mboddi. Kono min mo be maɓɓe no yiɗimmi. Maanaa no woodi ka ɓe kafi. Ɗum wiyetee tawaafuq. Oɗo ara yewtida e an, oɗo kadi ara yewtida e an. Kono kamɓe ɗiɗo, ɗum wiyetee tawaafuq. Jooni jeego senndataako e hoore nayi, hara luttaali. Nayi kan heɓataako senndagol hoore jeego. Kono ɗi jaɓa senndagol e hoore chiffre goo. Chiffre hombo? Ɗiɗi, voilà. Jooni ɗiɗi ko giɗo majji, mo bee no yiɗi ɗiɗi. Ɓay non ko non wayi, ko en ƴettu goɗɗo e majji sennden e hoore ɗiɗi, kon ko yalti ɗon multiplier e hoore oya. Ah. 6 divisé par 2, 3 fois 4, 12. Idan, ko pecce 12 senndete, 12. Si a senndi oɗo kan, ko sa wi woni 4 divisé par 2, 2 fois 6, ayi ko gootum. En heɓi lasli masala on, ɗum woni 12. Jooni noon, jonnen ɓee ɗo geɓe maɓɓe ɗen e 12. Oɗo no jogii nayaɓal. Nayaɓal 12 ko jelu? Bi maana ko 12 divisé par 4, 3 yaltata. 12 divisé par 3, 4. 4 ɗiɗi, ɓay ko sulusaani. 4 ji ɗiɗi, ko jelu? Ko 8 ka. Bon. 12 divisé par 6, 2. Hiɓɓindiren ɗee ɗo ndaaren. 2 plus 8, 10. Plus 3, 13. Ah, jooni yahoyi. Hay waɗi awlu. Hay ɗo, mo bee heɓaali ko duwa heɓude kon fuu. Jooni noon ɓee ɗo no jooɗi fanki, habbi. Ko honno watten si tawi wayi ni? Oɗo kañum o faɗata. Ko ɗum waɗi kisen seniniren ɓe. Waɗen ciifol ɗo, hari ɓe kafi kono taw muran nun. Oɗo joni waɗanen mo jeegaɓal. Sudus. E 12 divisé par 6, 2. Si en ƴetti o 2 kadi en watti hoore ɗo, haray wona e jelu? 15. Ani zadatil mas'alatu awlan. Honno woni o awlu? Waɗen misal ɗo, on andi ko pecce ɗen ɓeydi, geɓe ɗen ɗuyti. Si mi inni ɗo joni, go'o, ɗiɗo, tato, nayo, njowo, njeego, njeɗɗo, njeetato, njeenayo, 10. Min ɓeeɗo 10, ɓeeɗo no faamude o darsu moƴƴi. He, mi okki on ɗo 100 000 francs, sende ɗi foto. Ko pecce jelu ɓe watta ɗi? Pecce 10, ka? Aha. Feccere ɓe haray ko jelu? Ko 10 000. Tun mi ndaaroya kadi min, ɓeeɗo e ɓeeɗo kadi ko kelɗuɓe goy. Mi tawtini ɓeeɗo kadi ɗi. Joni ko pecce jelu watte? Andi pecce ɗen ɓeydike. Kono joni mo ɓe ko jelu heɓata? Ko 8 000. Joni ko ɗum ari haa ɗo. Joni noon, musiba kadi, mi ndaaroya kadi min, ɓeeɗo e ɓeeɗo, ɓeeɗo kadi no kelɗi de. Ah, ɓeeɗo kadi yo tawto on. Joni ko pecce jelu watte? Eh? Pecce 14. Voilà, joni noon hara ɗo mo be geɓal mum ko jelu. Joni ko telen 6 000. Au lieu noon joni 8 000, a ɗum fahim ɓeydi ɗuytagol. Ko ɗum joni en ɓeyditi ɗon jaddu inni, he, acce hakke de, fi kala ɗa hari no ɗumantinni, no ñomita ko seeɗa, puisque ko wiyete awlu ko ñomitangol, mo be ɗuyta ko mum kum fi wota oɗa faɗu. En ɓeydi ñomitugol kadi fayin fii yo oɗo heɓu. Kono oɗo kan, oɗo heɓata fes, oɗo o yani. Ɗo no jeya e mbaadi ka tawata soro on heɓay, nena goto, baba goto on yana, sabu luttaali. Si en ƴetti o, ɗum ɗo netti kadi ɗo, itten o nene. Innen nene on kadi maayi, alaa ɗo. Bon. Itten o ɗo taw jooni. Jooni, si en waɗde lasli on, hino tati, hino nayi. Hakkunde ɗiɗo chiffre ji ɗiɗi, honno woni hakkunde majji? Tabayun. Bi maana ɗiɗo ko ayruɗi, alaa kadi hay gooto wawɗo moƴƴinde hakkunde maɓɓe. Alaa mo ɓe fotti yiɗugol. Ko kala mo ɓen huccoya, ɗum wiyete tahaluf. Kala adaduji jokkondirɗi, ɗiɗi e tati no ayri, tati e nayi no ayri. Si ko ni, ko en ƴettu oya no o woniri no multiplier e oya. Inna joni 3 fois 4, fayin ko 12 yaltata. Joni noon jonnen ɓe, fayin ko oɗo ko 3 hendoto, ɓeɗo hendo 8. 3 e 8, 11. On andi no lutti ɗo fayi, no lutti jelu? En. On en ɗon ko e nder jeegaɓal, ko haray ko honno ngo, o kontete e jeegaɓal? Ko feccere jeegaɓal. O wiyete nisfu sudus. Timmaali jeegaɓal. Pisandi jeegaɓal ngal ko ɗiɗi. Jooni noon ɗo kañum ko gootu. Ɗo en wiyata jooni kun gootu ɗon jonnen kun ɗo jooni jaddu waɗen mo ɗo ni. Mm-mm. Parce que jooni si en farlino, si en farli jooni ɗo ko konti 12 millions. Jaddu on no du'a heɓude jeegaɓal. Jeegaɓal 12 millions ko jelu? Ko 2 millions. Hannde o haray ko 1 million jonnuɗen mo. Ko ɗum waɗi o jaɓanta en ɗum fes, o inna jonne lan jeegaɓal. Fii kala ngal waɗay awlu, ngal ñomitete seeɗa. Ɗum en jonne mo ɗo sudus. Jeegaɓal, ɗum wonata ɗiɗi. Haray, si en wattoy ɗon, aroya ka 13 ɗo. Fo e mum ɗo, oɗo heɓata. Fo e mum, oɗo heɓata few. Amma noon jooni, si tawi hara arɓe ɓen tawti Jaddu e akh on hara ɓe ɗuuɗaa, taw ko lutti kon no ɓuri jeegaɓal. Ɗon jaddu e akh ɓe gerda non. Kono fof e muɗum haray ko jaddu on jogii priorité, e ndaaray hakkunde o ƴettugol jeegaɓal jawdi ndin fuu, e o ƴettugol tataɓal ko lutti kon, e o senndodugol e maɓɓe ko honɗum ɓurani mo, ko ɓuri woo ɗon ko ɗon o ƴettata. Wonde o ara ɗi fof ɗi fota. Si en ari, en wi'i jooni zawj, jadd, akh, akh. Ko ɗon jiɗi wara siga? Ɗo, zawju on ko honɗum mari ɗo? Ko nis. Idan laslu masala on ko honɗum? Lasli masala on ko isnayn. Wahid, heddike wahid. Supposons ko 2 millions ni. Moodibbo debbo on ƴetti feccere, woni 1 million. Lutti honɗum? 1 million. Ɗum wiyetee baaqi. Lutti jooni ko 1 million. Jooni ndaarugol, imma yo ƴettu kon ko lutti ɗo tataɓal mum, ma o senndida e ɓee ɗo, ma o ƴetta jeegaɓal jawdi ndin fow. Accutu ɗon, ko ka courant woni. Jeegaɓal jawdi ndin fow ko jelu? Jooni 2 millions, jeegaɓal mum ko jelu? 2 millions, oui. 2 millions divisé par 6. 300, azunnu, 333 333 francs. 333. Ok. Jooni, 1 million, jooni en wi'en, anndi si o ƴetti jeegaɓal, ko 333 333 francs o ƴettata. Jooni noon, so ƴetti ko heddi kon, ko heddi ko jelu? Ɓay jonni moodibbo debbo on 1 million. Ko jelu lutti? Moins de 600. Ko 2 millions nun. En ƴetti 1 million, en jonni moodibbo debbo on. Heddi ko 1 million. Tataɓal ɗum ɗon ko jelu? 333 000. Quand même 333 333 francs. Ok, si en ƴetti on 1 million divisé par 3, toujours ko ɗon. Maanaa ɗo no fotana mo piiji ɗin tati no. Jeegaɓal jawdi ndin fow, e tataɓal ko lutti kon, e ɓe senndugol. Kono si en ɓeydi ɗo akh goɗɗo goo, haray ko piiji ɗin no fota. Jeegaɓal jawdi ndin fow, e tataɓal ko lutti kon, kono ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴande mo si ɓe senndu. Ɗo o wiyay, imma jooni en tataɓal ko lutti kon, ma jeegaɓal jawdi ndin fow, kono mi senndataa maɓɓe, puisque hiɓe ɗuuɗi. Si en montii ɓee ɗo, lutti akh gooto. Ɗo ko ɓuri moƴƴande mo, ko ɓe senndu. Parce que si ɓe senndi, mo ɓe ko 1 million henndoto. Mo ɓe ko 500 000 henndoto. Si ko tataɓal ngal, ko 333 333 francs. Si ko jeegaɓal jawdi ndin fow, kadi ko 333 333 francs. Wa ila akhiri, jooni haray, hannde daroɗen wona ɗo. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Almuhim, ko faala en wiide ɗo, o matière no hatonjinta on tigi no waawi taw calcul. So on tigi wata calcul, o sonjoto. Ko be on tigi jannga calcul seeɗa, calcul basit, na luggugol, na mathématique ji lugguɗi. Kono anndugol multiplication e addition e ɗum ɗo e ɗum ɗo, ɗum ɗon ko obligatoire. Maanditagol wirnindirooɓe ɓen, si oɗo ari, pottinay oɗo, ma sottinay mo ɗo, naɓa mo ɗa. Ɗum ɗon ko obligatoire, so on tigi faamaali ɗum, wota o fuɗɗo. Hein? Ko lutti kon, ko on tigi hunjo, so on tigi hunjike règle ji ɗi, kala ko jonnaɗaa, kala mayɗo. A wiyay tun, enen, ko homɓe o acci? Hiɓe acci ɗum ɗo, hiɓe acci ɓee ɗo, ɓe acci ɓee ɗo, ɓe acci ɓee ɗo. Ah, ɓee ɗa heɓata, ɓee ɗa heɓata, ɓee ɗa heɓata. Ko lutti ko ɓee ɗo. Ɓee ɗo, oo ɗo no jogii geɓal. Geɓal makko ko huunde kaari. Geɓal makko ko huunde kaari. Geɓal huunde kaari. Ɗon e ɗon a waɗay hal hara muskila o alaa. Torki Allah, Allah faami en diina kan, faamu sellu arsiki en, kadi gollitirgol jaɓanan golle ɗen ko. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin.